Thank you.
jarama caggal yettude Allah e lelade mum e julde Muhammadu ya Rasulullah. Adi fof golle ɗeɗa golle mbi ɗum bisimillahi arrahmani rahimi ƴeftireɗa alhamdulillahi rabbil alamin. Allah en jetti jetteteɗo o so Allah e nelade mum. Ko kalɗa ko fof ko gonga kamɓe ko kalɗa ko fof rewi lawol mbiɗa ñagui noon yafuya hettotoɓe ɓe e haaloɓe ɓe fof kala koɓe nani hen fewani yoɓe jafunomi Allah saabu ko debbo fugata. Ko adi adi ko fof mbiɗa salmina bandiraɓe ɓe ha hen goto mi accade debbo e gorko suka e mawɗo lamɗo e biskino fof koɓe bambaɗo noon koɓe bambaɗo fulɓe fof ɗo pooti. Sa nani fulɓe noon kala mbiyowo mbimi e mbiyowo mbimami kala ko kulla hay kulla goto yaltade ɗo kam fof ko fulɓe. Kono noon ɓurɓe dartorade koto fulaɓe ko ɓen gaskinanni kala noon ɗo pulla wawi wonde ɓirowo e gaynako wonande debbo pulla e gorko pulla fof mi salmini ɗum radio kokori ko fof noon ko kulli sababun kala ko ala sababu moƴƴani ɗum noon ko ceerno Yaya Dia ceerno mo yarani daha mum o andi to ceerno yewamo yarata ko daha kanko noon ɗon yarani daha makko Dia. So neɗɗo noon janggui ko heewi so janggui ko famɗi fof yo janggu barke kanko joom suudu makko hono asata si mi jogaki ko gongaɗe sella ko mbiɗi yinma ko joguimi ko heɓata hena e gañol ñor albarka yiiɗi nafi albarka Dia. So neɗɗo noon so janggui ko heewi so janggui ko famɗi fof yo janggu barke albarka barke ko janggu ɗaw albarka kosam yo mayi duwol baba. Ɓe mbi jibinande moƴƴeni ne moƴƴi ɗum ko gonga kono jikku moƴƴo ɓuuri ɗum albarka ma ane jikkuma jikku moƴƴo o ane jom suuduma o asata si. Kala mbawɗo noon heɗade radio ma ngo radio kokori kogo funnague hirnague rewo e worgo fo amin calmini ɗum amin daara jammu tout le pays
min yettode mum min calmini ɗum hen. Jalla ya wuro pulle jage o lambude felle rewre ciudu pulle Muhammad ya bari gede jamma mare. Jomel jaje drame jaje hillil jaje makanya aliri jaje uri aliri jaje tumbul kako danya e danyo tara e tare o yala e yale kulubi hakuri jabi jara e jabal kandega ebo fudoro aliso aligedele jo kundu toro e madina kula jami hiri aina benai peke bi kodo bengona drama be kartaji baleji be nebe dilade be bi ko jaabe mbabe jaaba kono ko jaamani kay waawi jaabe kono jaawa bonnata jaabe jaabe kay bonnata jaabe be kartaji baleji be nebe dilade chonni kono mena ko ina be nyala mi sey moli maligi nyala lu mulu maligi ti wa sama pare Medi mari nando jibi jale nando gelodi. Kono beno ko ina be jali jeri kasiri dewan sabalamu yero jam kuli. So jali kawamu kaitaban ngardani. Ko sambay wala bawdi dadi wurul malama kono wasi wurul kadi jenga danaki bidel wamba be non bibi ko ile yala di jaje jome jaje drame jaje hellil jaje makanya ile jibidi hamdi ile ya dan mi lo bacha mi lo mare gi lo doga jalure bacha denga jalure choko denga de mandi denga Chabilam choko jalo chabilam wulu ni chabilam enyutigi chabilam. So when I will do the chapel, I'm giving the soaking. If we are soaking, I'm going to tell and tell you that. Soaking body, soaking icy, illo body, illo icy, press body, press as a body, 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 as a demo body, demo icy. We may as a party a little dog. Press body, then you hurry and then you press. Oh, hurry, go, hurry, go, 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 go,
Amérique nan, ma Amérique nan, tous les pays m'en ont gollé ma dja. Ça va dans ma ébastoul. T'es ma on dit wani kilo y libar kono parke au bourriton. Jal barka. Ina nafma ina nafa bande be ina nafa nyen be de dula sahabe al barka ja hay goto arali mojjidi aduna ari mojjidi ko nyalaade de fotidi aduna nyalaade kala nyen be fotu be nyalaade mabbe hay goto nimsaade ja al barka Assalamu alaikum. Asasi albarka. So debbo do jogori denje sase hebata ko gorko jiddu dum ta ko baabu dum fiwi. Hakku ma yaaya jaani. Min beltini do non pedde fulagu fof. Sa nani jati kam non ko do pari do do Umar Saidu ma ma ta yero bala boy on woni ko kugalo yaju ba hatroen aha laade min ka bosu de wi ba wuro nebe hen jati ke bojo al barka o galo yaju al barka ma ani bisu kala bandirado bandirabe wonde funnage hinnage re way worgo e do palle non amin baaji biide amin badodo kawtal plagu min teddini kawtal plagu e 20 kilo yalla dinne fo fo min teddini be so yeyi ha dum radio go uditama gabo Saidu Kan be salminamo be daara jamma ko be meeda yejitim ha saa goto waktu fof do tawno be do pitigi yero bokum do abe beta Abdullahi bokum
kala wuro kikam hono nafami kan albarka albarka gurdo gurani leñal gol albarka gurdo gurani ni jiminado
asati si savani kumba kwai da ma da repita ga galado riu bodi riu kasara nan bara bille bele ed tongel maye libul kula ja al barka
so neddo nani albarka albarka sodete albarka meda jammede ja albarka mani bisuma albarka kadi ala yibbe ma neddo fodo wona hasidi sona nyaago to sam sa fili suba ka dawa meta ko suba ka jam jomi taw jam jomi yi jam jomi fotte goddo malaado taw ko jogi taw alta fitino alta basa sidi jappul albarka so neddo ari do galle maado ko do pari do garde li douce pari do ko suudu asal sido jom suudu ma gido ma o nodda tama den suudu way ma yawa sa rayna ki be bonna galle ma war ko bawda ala si sawan albarka Aljuma Njay to Bogge Cheno Mustafa Diallo Nokshot Mustafa Diallo Mustafa Diallo Mustafa Diallo eh wallahi wallahi oron kedi bambado de eh daro ngonu jono kam tartino mi yaw ko batto don go son fe eh eh gulu yeke foto be nyalade mabbe ha hen goto dim sadi ja la heri de bona fevi dono ko en gitan barkinoraade makko bimi en gitan barkinoraade makko e kadi ko neddo mawdo kadi mawdo moddo dini yanke kadi bawdo yadde sky bawdo yadde zaman mu e mo e heccudu fof kaccino mo ni webani hande kon kan alhamdulillah rabbil alamin ko mawdo mo ganda ere parlono dum e wallahi dum do en jenno ko bele o ron battama e radio mon he batturno kadi mami ƴewano numéro makko sa fo tawron noddamo oɗon kalde e makko bambaɗo kadi en yiɗi weltinde sehla mum e yidɓe mum surtout hande ɗo jara tono radio ɗo ko aduna fo hetto on ɓadi batton mo hen no fewi ne jeewa ɗum fof walla ne jiɗɗon no yewtude makko fof so tawi on kalnimo on noddimo on mbaddata makko so Allah jaɓi inchallah ɓeno goni ko nokso eyy o wiyete ko Mustafa Diallo eyy wiyete ko Njay o wiyete ko Aljuma Njay oɗani wiyete ko Aljuma Njay eyy wallay gore kam fo noon o toon ɓe liggoto o ko jannginowo o e ko gendarme e fof tan banggue les wallahi kono wona ɗum ko koɓe gendiyankoɓe no fewi subalɓe wallahi ko noon hay minena miji wadde ɗo fedde pulabu kawtal pulabu ngol petti wetti nef nduɗo ɗo loreɗo wono noon place o woni ko place ɗi tami eyy minene mabɓe fof cakal ngal
Kwani ngani no wadi dum 29 musik sabu jango be biyo men kar men pewno fotoji men bala trakuji di iyo joni kadi kan suambe kam men mi yidi malisaaju so kala fiyande mi malisaaju kadi malisaaju non no wala ba ya wana ba ela wat wat tan watum bara suka be ni ne kar ala mat mat ndan da chen mala no ko ful na borbe borbe kenkelel to gawde bam wambaabe kanyum be maddo invité radio he tan kono ko indirect anani arba yeda bismillah wono wiete ko Umar Diallo ja guttude Diallo de san kala puddi to onani dona Diallo wala tan naam bi mo mono fuddi to hankani ne uddon micro ji mon tan mi dum do ko bi daade salminde ma hande ko bi do wonde suka ba do feewi chemin gari do kala do bamba do fitatuno lebol nyaade bu manan be fonu poti timo ne la dalla piyo horde kala to kanu weta bal barka kala buddo ro kede buri yotede ja bal barka non bandirabe on calminamo era jokkoriko international
ande non kon dande ko do nana bamba do ganda do do urdo jurdo tijani yanke modjo jondinido kadi mo ganduda hewani dille ono bammen ba hamadi kenkelel jarto en e gawde wambabe gawlu fulabe so wi non ko gawlu fulabe en laabi sabu fulabe hotti ko ben kadi o askinta haqiqa firtani ne kadi leddi keddidi e meden ko andani kono neddo deysan ko dum woowi fof boyden tudde nan hebata joltude waari do e paris salminden hande jokkondirde e men eɗen beltinimo no feewi en keɗimo ɗo nane musidɗo men Moustapha Diallo gandiraɗo Dono Diallo musilɓe kanko e Aissata Niang Diallo Diome e musidɗo men Aljuma Ndiaye e Harouna Mamadou Diallo Aljuma Ndiaye mo ɓoggue e Harouna Mamadou Diallo Diallo Fondou e Aissata Seydou Sy mo ganduɗa kañumne jeeyako belnaɓe ko ɓeɗo gooni tim joguiɓe radio ko banggue juɓɓudi mumen banggue jewte mumen eɓe jogui noon yewtiɓe ha kewi ha kewi ɗeɗo balɗe ko Allah ardiniɓe ɓe jogui ɗiɗo ɓoggui kamɓe fo noon ɓe tawtora eɓen ɗo jooɗi eɓe keeɗi eɗen mbiɓe tan bisimilla mabɓe e radio kofori ko international ko wona ɗum ko en jejjitta musidɓe men hewɓe ɓe ganduɗa enen joola e radio kofori ko liliɓeɓe ko hen jiya baroɓeɓe ko hen jiya sosoɓeɓe ko hen jiya ɗum ko dendiɗa men gasoriɗen demɗemɓeɓe ko hen jiya ɓen fo enen beltinira e radio kokori ko enen beltinira radio kokori ko kadi e hono musidɓe gargol musidɗo men Baba Ba Hammadi Kenkelel radio ji gendi ɗi foof noɗi ndiɗori e mawɓe mumen ha tengte miñiraɗo meɗen baɗiraɗo ɓinguel men sen yiiɗi mbiyen Dia Adama ganduɗa ko mawɗo radio diguiraɗo eɗen manta ko heddi ko foof hay sen kalan inde mumen eɗo joɗɗen ɗo musidɗo men jeyaɗo duuɓo jeyaɗo buddule nduyerɗe en wiya Oumar Diallo Diallo ɗo e paari kankone kadi mo tawka ndeɗo yewtere e radio kofori ko international eɗen beltina musidɓe foof foof noon ala hemo jejjiɗen eɓe keewi machallah sa wiyat inne hen goto tan wonata mo jejjiɗɗa kono yoɓe paam ko min haaltemaɓe ɗo min Yaya Alfadia jaɓullo goto e mabɓe foof mo pawmi yitere mum fawani yitere garannoɗo hen garinoɗo hen wonɓe Congo wonɓe Hong Kong wonɓe kahe nokshade ɓogge wonɓe Dakar wonɓe Italie no ndidori wonɓe ɗo e France e serna men wonɓe Espagne haysen limtan inde mabɓe e wonɓe Dakaru e wonɓe New York o dariɓe toon ha ndeɗo fedde wawi darade ɓeɗo foof eɗen mantaɓe eɗen mbiyaɓe kadi yoɓe jaɓan en ganto sen innani inde mabɓe wona yejjidde ɓe kono goto mabɓe fo yo faam ene ndewe inde mum sabu gite men payimo e muɗum sedou dia hay huuɗo wontere mankani bisimilla moon radio kokori ko international radio ko goto mon fo wawi haalde miijo mum wawi addude haaju mum wawi humtude sohla mum tawa noon koye nunɗal e deyre e goto foro ke haqqe mum oɗo musidɗo babiraɗ noon en calmini ɗum no fewi no fewi no fewi en manti ɗum en gandi ɗum rawani en jiitimo hikka kadi yo Allah junno balɗe jaamo sembe sayoyaasko ko jam tawi toon fo koye ma woni jaal barka hono ɓinguel amman ɗo enne wiye Seydou Aissata e Oumar Oumar Ly e Faty Aissata enenne accé ummo accé fo ɓe calminama hen no fewi en fonon ɗo jooɗe galle he emin mbiyaɓe kadi
bismillah.
di ciarno Mamoudou Youba tafsir Mamadou Amadou xamé Ali Diouna demane yépp toto yari malé Seydi Ban ko hali doy na gando mojjo baaw jom sirruji Seydi Ban so neddo yehi ladde wi horta wuro so nayi ko buri numbe welde don heddo do horta hor al barka do ma pecce pecce do pecce na do so bamba do fecce ma don daba fecce barka wurde ti dali ti ko wurde wurde na bandu men wakkilo wurde de bandu men ganda na wurde mi ñago ko ma ko wata kon law non non de bandirabe hande ko radio kokori ko international sira ton musibe men acci yusuf cheikh bayla fall sohna jamiwan rewbe dande rewbe amerique yes ono jamiwan aissata alpha ba cheikh abdullah mamali katante leñol babo nene Mustafa Diallo Ndiaye, Aljuma Ndiaye, Cheikh Galle Cheikh, Racine Dia, e nanduɗaade jogi ɗeɗo jewte teddude radio kokori ko international eɗen mbiya bisimilla maɓɓe e gonɗo ɓoggol gon baaɓ men Baba Hammadi wiyata kon dooɗo ɓora dulle beeleeɗe son kene mo don belto hayta cherno aliou ba e harno mamadou diallo musibe men cherno bashirou baro tidiane barili moussa demba ba Abou Diallo najo timtimol idi kan ba samba mesalan onon fof barandi onon belto di gol neddo to Aissata Diallo sono molingel Hawa Bari e Fatmat Sall barandi onon ko don jaha do en Yaya Jeng Kongo, Abu Seydoukan, Ibrahima Seydoukan, Ibrahima Ndaw, Ramar Bas, Mamadou Dia et Seydou Abu, on a fait un peu de temps pour nous. Sogela Jambodé, Damal Poulard Si, Bobo Ngendi, Gondo Toen, Radio Jabar, yanna kango no welto hen cierno bubugay cierno ndongo cierno sidi kambe no fugay min yanna e belto li usman sona e sarnya samba jaw samba ba abdullahi kan on ne kay abdul wahab kan ran no belto gaynako musidde yaya pam hawa mamadou dia jaa adaw bingel pul
e ceerno kaalidu ene fof ko e ɓerde nden mbiyata ko ɗo en ɗum noon ko yimɓe radio ko fori ko international. Hawa Dabo Sow Guelajo sohna Ba madame Ndiaye onone fof ne ko e ɓerde nden noon mbiyata ko ɗo e radio ko fori ko international. Job Hammadi Abu Mamadou Abu Job onon fo de gbalano belto do en Tamar Abdoulaye Samba Gata e mo be radio kokori ko Seydou Thiam te Jammil onon fo de belto do ba sikki Moktar Mboj e Amadou Diop to noodi e jom suudu ma Ousmane Dia e Abdoulaye Kane onon fof ɓerande ɗon beltoɗo Diop Hammadi Abou e Modou Fulɓe onon fof ne ko ɓerande ɗon belto e gonɗole e ɓol ceerno Taha Kunju e Racine Dia onone fof koye ɓaɗa andi oɗon mbelto ɗo kaw Camara Ndiaye Acha Mbaye Ibrahima Demba Dia e Aissat Sy on foro ganda ɓeɗon beltoɗo Ndane Wulo Ablaye Hammad Ba min beltinima e gonɗeɓe tuɗɓe
national dañi ko ko weltori jara ko adja jinna bi jibin mabbe albaraka mabbe barka ko sa mum ben dal do dal al barka buhul ban mo yo jibin gol mangol sunna bi mi mas ko welan tan wona bi lawul al barka ma bi lasli aduna ko meedi san Seydi Ba min beltimo no feewi kadi min bel kadi fotudo be jada ginda dande ha hen goddo gumdim sa ko duido ko fof Allah wi amen jabbide kadi sabab biido ko yalla wurdu bade da barke na wurda bade da barke yibe be fof naftore Touri Mamadou gollo to kombo do musidde men ba Hamadi Kenkelel wadan do hande radio kokori ko lebur mon ganda ne wa weltaade non bandira be radio kokoriko dono jalo musilbe ar gondo e bobol he musilbe yaya jeng gondo toyna e gondo to se yibe radio ngendi fo min der men bismillah bu chalbe men min jori non alaji Amadi Kenkelel e min bima a jaramu a waɗi ko ponɗa wadde yo Allah yo moƴƴere junna balɗe Seydi Dia albarka
bandiraaɓe daabi en wodeji naaɓe fof ɗo ngoni e bandiraaɓe isayba hande mbiɗa bandiraaɓe belnaaɓe bandiraaɓe fanay Mamoudou Tall en somin kaala ceerno Mamoudou Tall Ali Dia en kaw Ali Dia en en nana musidɓe maɓɓe min beltiniraɓe radio Kokori ko international ɗum noon Moustapha Diallo Harouna Mamadou Diallo Aissata Sy Aissata Nia Aljuma Ndiaye on jarama ko jagguɗon ɓoggui ko